Awa yaari non, non, non janfondiral ngal haa hewti Bubakar Biro. Almaami Bubakar Biro, almaami Kaakara, wiyaaɗo no ɓuri wonde Kaakara almaamiiɓe Fuuta Jaloo ɓen fow. On ko janfaaɗo. O attaa ɓe wi'i ɓe sahinɗinay mo ka Jaamiu Fugumba. Ɓe wi'i ko Alfa Yaya sahinɗinta mo. On tuma Alfa Ibrahima Fugumba, lanɗo diiwal Fugumba on, o wi'i ene tigi tigi on mi yalti e ko halduɗen kon. Ƴiiƴan Abbaasi Fuuta Jaloo hibbetaake ka Jaamiu Fugumba. Ɓe wi'i awa gasi. Alfa Yaya wi'i si tato haldii janfa, ɓe seedii ɓe hunnaali mo, nde no feeñoya hare min mi yehi. Mi anndinii on non hay juma on mi juulataa ɗon. Kono si o waraaka haa o naatii e diiwal Labe ngal, min kadi ƴiiƴan Abbaasi Fuuta Jaloo hibbetaake e leydi Labe ndin. Ɓe haldi ɓe fotti jooni yo ɓe habbo haa o naatoya Bantingel. Bantingel ko e nder Timbi jeyaa, kono ko e leydi Timbo ndin. Ko e nder Timbi woni, kono ko e nder Timbo on jeyaa. Ko Timbo jeyi Bantingel. Ɓe janfii mo haa ɓe loowi ndiyan, hay e pinkañe ɗe o loowata o ɓaara ɗen ka o waaltoo ɗon. Ɓe loowi ndiyan e fiifaaji makko conndi ɗin fow. Ɓe aroyi ɓe ataaki mo, o immi, finkaari ndi o ƴetti o, si wonaa o wonno ɗin nooko takko makko. Hari ɓe loowi ndiyan. O inni o dartoto ɓe, o ndaari, o tawi rapport de force on permettataa mo dartagol. O wi'i, "Taw si mi dogay?" O ƴetti puccu makko ngun, o fecci, o yaari, o suti Labe. Ɓe iwtiri ɓaawo makko. O ari, o tawi Alfa Yaya darni e misal konu makko ngun, yo ɓe baaro laawol ngol, raɗotooɓe mo ɓe raɗoo mo, hara o waawataa naatude Labe. Ɓe sahinɗina mo e nder Timbi on. Kono ɓaa ɓe yi'i Almaami Bubakar no ara, Alfa Yaya inni feccee, ginnawil ngil feƴƴa. O naati e nder Labe on. Alfa Yaya jonni consigne. Wo fermé, arɗo lanndi fii makko, o wi'e o hewtiraali gaa. Parce que Alfa Yaya faalanooka yo ɓe raɗo Almaami Bubakar, ɓe hewtitoo mo e nder leydi Labe ni, ɓe sahinɗina mo ƴiiƴan Abbaasi Fuuta Jaloo on hibba Labe. Kono o jippori hirnaange, o yahi o mooɓoyi konu, ko fulɓe Keebu ɓen, fulɓe Laɓɓe e soosooɓe Labaya ɓen no tawa. Ɓe Monoma ɓen, ko ɓen mooɓi konu ngun, artiri Almaami Bubakar Timbo. O ari o tawi Fuuta fow no sakki mo petel jiga. Ɓe wi'i o hewtitataa Timbo, o ƴetta meetelol ngol. Ɓaawo makko hari ɓe taarani Abdullahi Ɗokiire, miñiraawo e chose Alfa Paate on. Mi yittoo seeɗa ka Alfa Paate. Ɓaari woni fewndanike ɓe fii almaamaaku ngun, ka Almaami Umar feƴƴini laawol Dombiyaaji, ɗon ko laawol goo mi arana ñande goo e ɗum ɗon. Kono Almaami Umar maayi faatoyi Dombiyaaji. Taariika Fuuta Jaloo on no luggi. Nokkeeli ɓawluɗi buy no ton. Nokkeeli poolal no ton, welo welo. Kono nokkeeli ka tawta janfaaji ɗin no niɓɓintini taariika on no ton. Ko ɗum waɗi men yiɗaa yewtugol taariika on. Parce que men muynitay buy. Awa kono, haray ɓayri fewndike e misal ronugol ngol, ko Alfa Paate woni afo Almaami Umar on, ko on du'anoo ronde. Kono Bubakar Biro wi'i wonde tippude e ko fewndii kon, portooɓe ɓen hewtii keeri ɗi ɓe faalaa naatude. Tippude e ko o anndi kon, ɓe waɗi ɗii koneeli heewɗi, himo anndi koto makko. Koto makko non de qualitéji ɗin fow, kono himo wawa ɓuttuɗo wonande ko fewndii kon nden ñande. O wi'i ko kanko Bubakar Biro waawata dartaade portooɓe ɓen. O wi'i e nden ndondi ndin ɓe fow ɓe fota e mum, ko waawɗo oya o jeyi. Hari duwaaɓe ronde ɓen ko Alfa Paate, kanko Bubakar Biro e Abdullahi Ɗokiire. Abdullahi Ɗokiire ko miñiraawo Alfa Paate. Jooni non ɓe fottaali, ɓe pooɗondiri. E nder ko ɓe deƴƴini ko ɓe miijitaade, mawɓe ɓen ƴetti Alfa Paate, wi'i suuɗay mo, yaha taarana mo Fugumba. Ɓaa Bubakar Biro humpitaama, o mooɓi konu makko ngu, o dogi, o jokkiti ɓe. Hari siwaama Timbo ko ɓuri yaa rewetee. On tigi henndoo ɗon ɗen, e misal, meetelol ngol e tuggordu ndun, o feƴƴa Fugumba. Ko ɗon o taarantee, o ufoo balɗe jeenay. Jooni o hewtitii ɓe Fugumba, pardon, Ɓuriya, ɓaa ɓe ndaari ɓe tawi doole, o ardi e doole. Ɓe wi'i mo e nee Alfa Paate feƴƴi, parce que ɓe anndi si ɓe tummbindirii ɓe, ƴiiƴan hibbay. Jooni ɓaa ɓe yi'i o ari, o ardi e doole, o feƴƴi, o yehi Fugumba. Hiɓe anndi o taaranoyte Fugumba. Ko to Fugumba almaami on taarante, meetelol ngol taaree ka sala laaɓiiji jeenay. Oɗe balɗe jeenayi e nder suudu ka o ufotoo ɗon. Nde o ñande o tarte tarande wotere, o toɗɗo lanɗo diiwal mo o faala lamminde on, o lammo, o lammina on ɗon, on ɗon tarane. Si tartama haa lutti tarande sakkitorde nden, ko nden ɓe ɗowtirta mo, wonande ko Almaami Fuuta Jallo, ko nden ɓe ɗowtirta mo Timbo. Jooni ɓeeɗa anndi oɗa Boubacar Biro yehi o tarante on Almaami Fuuta Jallo. Ɗo ɓe yewtu Alpha Paate, ɓe muññina mo. Ko ɓe innu ɓe a gasi, jooni kamɓe kadi ɓe tarane mo Ɓuriya. Ɓe anndani hoore maɓɓe wona Ɓuriya, metelol Almaami Fuuta Jallo tarete. Ɓe tarani mo, ɓe itti, ɓe wi mo jooni ɓe ɗowte mo Timbo, o yaha o installe kanko, o atto. O itto o sakko Boubacar Biro. Ɓe darni troupe ji maɓɓe ɗi o sakko Boubacar Biro e Piton Tabal. Boubacar Biro anndina o taari, o naatiro e Mamou, o hewti Timbo. Ɓa o hewti Timbo, ɓangi o hewti Timbo, kono Alpha Paate ngun lanci. Har no tawa ka konu makko ɗon kakaraaji buy Fuuta Jallo. Konu makko ngun lanci. Ko ɓaawo ɗum ɗon, ɓe immi ɓe janfi mo ko mi holli on kon ɗa, o yehi hirnaange. O immo hirnaange mo artude. O tawi ɓe tarani miññira makko on Abdoulaye Ɗokire. O wi Abdoulaye Ɗokire wawata ƴettude metelol ngol o tarana Fugumba ngol, o taaro e ɓaawo makko. Ɗum ko fenaande. Koneeli ɗin mooɓi. Ko Ceerno Amadou mo Timbi wonno hoore koneeli Boubacar Biro ɗin artugol Timbo. Ɓe ari ɓe te Fuuta fof no habbi ɓe e Petel Jiga. Ko waɗi kon Petel Jiga ko fillaye. O lanci konu Fuuta Jallo ngun fof ɓe saaki. O ari o naati Timbo. O inni yo immo non o waɗa tournée moƴƴintingol. E fee lamɓe Fuuta Jallo e diiwe ɗen janfiiɓe mo ɓen. D'abord janfi mo e Bantingel ka hare Kimmeleero, irti janfi mo Petel Jiga. O wi yo yahu, o yiitide e maɓɓe, ɓe yewta, ɓe moƴƴina, ɓe mooɓa troupe ji ɗin, parce que ko sutiiɓe kon, portooɓe ɓen no ka dambugal Fuuta Jallo, ko sutiiɓe kon no mawni. Ɓe lanna kala hisidu hasadu ko woni hakkunde maɓɓe, ɓe organise o, ɓe fewta portooɓe. Ko e nder on tournée makko, o nani wonde Deux Beckman immini tiraaɓe, ɓe ari Timbo, ɓe yawike yumma makko. Ko ɗon o tourné, o wi wonde o are ɓe waɗa tiinde e tasande kisan. Ɓe wi Almaami muññe moɓen e troupe ji ɗin Fuuta Jallo. O wi mi muññotaako ɓaawo hannde. Mi yahay min waɗa tiinde e tasande kisan. Ko noon o ardi Port Daka, o tawi portooɓe no mooɓi. E nder tiraaɓe portooɓe ɓen, armée portooɓe ɓen, hari kakaraaji Fuuta Jallo no ton, mi lintataaɓe ɗo. Ko ɓen wonno sappaade, wiya ko oɗa woni Almaami Boubacar, ko oɗa woni musulmo makko, ko oɗa woni Ŋaaliba. Awa ɓe fooli mo, ɓaawo ari o préparaaki. Hay o préparino, hay Fuuta fof mooɓino. Nde tawno portooɓe no ɓuri en moyen, gere on juutayno. Ɓe waawayno en, kono ɓe waawayno en haray ɗen fotti. Hiɗen jonnindiri juuɗe, hiɗen jonnindiri e misal, hiɗen yiɗindiri, hiɗen jokki enɗam. Ɓe waawayno en, haray ɗen wondi e teddungal. Teddungal ko ronɗen Fuuta Jallo kon. Ɓaawo ɗum portooɓe ɓen yiltitani ɓe tambitiiɓe ɓe fow, fii no ɓe liɓira Boubacar Biro. Ɓe sayinɗini ɓe ɓe fow, buye maɓɓe ko hersa lanni. Alpha Yaya o déporta laaɓiiji ɗiɗi. Ko Nouadhibou o sakkitori, ko ɗon o feƴƴini. Bon, haray buy no wi ko haɗi kanko o nange o warire no hersinori. Koko sali kon ƴiiƴam Boubacar Biro ɗan hibbe e diiwal Timbo ngal. O ɗum no tawa. Jooni woppe ɗum ɗon fof wallino. Laamu Fuuta Jallo ngun, laamu almaamiiɓe ɓen, lanni le 18 novembre 1898. Ka ɓe fooli ɗon Almaami Boubacar Biro Port Daka, ɗum ko 14 novembre. Ɓe jokki mo ko yaata balɗe nayi. Ko le 18 novembre ɓe heɓi feere makko ka wiyetee ɗon Bootore. Takko Cankun wiyetee Kunkun, mi artay ɗon.